Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hidiɓe daroɓe e yawo Pindi TV garti kantalɗo jomiraɗo baɗo ko wela ɗo wela nde wela ino welira ngam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane e jeyndiji leydi Sénégal joni palen koye jeyndiji ɗi kamisa nogas e tati lewru jeeɗo ɓiru hitande junnaji ɗiɗi nogas jeegom ko sifa e kelle gadane jeyndiji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jeyde Sud Quotidien kam musimen jeynenkoɓe jeyde Sud Quotidien ɓe garti ko yuti alhaali haute cour de justice Sophie Gladima ko yuti alhaali ñawore muɗum ko littino wonde kay ko caggal ganduɗa kay kañum woni absence wonde kay double degré mo juridiction ɓe ko littino wonde kay e gueɗe ɗete mon wasi ɗum jogade potal ko ɗum jeeyi sababu ɗum garti ngal namdal kam musimen jeynenkoɓe ko litti wonde hunde nde wonde kay ko yuti alhaali dossier on noon dabbaji Sophie Gladima en woni tan de e gueɗe ɗe koko dirtinanede sababu ɗum ɗum dirtinete noon ko wonde kay kurtiɓe ɓe ganduɗa kañum goni ñawɓe holno waɗiri e gardi natal muɗum jande arti e mo ganduɗa kañum woni Macky Sall gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal kanko Macky Sall ngam lomtade mo ganduɗa kañum woni Antonio Guterres toon to ganduɗa kañum woni poste secrétaire général mo Nations Unies ko letti kay ñalawma hande o jogori wonde on noon débat wonde kay Macky Sall holno waɗiri e gardi natal muɗum jande Sud Quotidien ƴeew hen jande ganduɗa kañum woni quotidien de quotidien kam simen jani ko ɓe garti hen mimitende ko candidature Macky Sall toon to ganduɗa kay kañum woni poste secrétaire général mo Nations Unies ɓe garti noon e ko yuwiti alhaali on ɗon face à face mo ganduɗa kay Macky Sall ma o wood ɗum e ɓe ganduɗa kañum woni concurrent uji ɗi o foɗodira ko yuwiti on ɗon fannu kono noon kam simen jani ko ɓe garti ko yuwiti alhaali ñawoje toon to haute cour de justice wonande kay mo ganduɗa kañum woni Ismaïla Madior Fall ɓe ko litti noon caggal Mamadou Dia kanko Ismaïla Madior Fall duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi kanko Ismaïla Madior Fall woni tan de kanko woni dariɗo yeeso ɓe ganduɗa kañum haute cour de justice holno wiiri kam simen e jeyndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jeyde wiyetede e jeyde ganduɗa kañum woni jeyde quotidien le quotidien kono noon kam simen jeyndiyankoɓe ɓe garti e Jérôme Bandiaki mo ganduɗa kay ko kañum woni balɗanoɗo condamné walla ni baɗaɗo condamné ɓe mbi ko Jérôme Bandiaki waɗama condamné kono de Jérôme Bandiaki heeɓi wellitare holno waɗiri e gardiri natal muɗum jeyde quotidien le quotidien ƴeew hen e jeyde Vox Populi kam simen jeyndiyankoɓe ɓe jeyde Vox Populi ɓe garti noon ko on ɗon premier grosse pluie ɓe mbi tan de ko toɓoli mawɗi taw ko e nder jamma ko kañum koye goni ko jippi e lamol konko Dakar e hono wiiri kam simen jeyndiyankoɓe kono noon jande arti e ko yewti haali o mo ganduɗa kañum woni Macky Sall yidde makko wonde hoorejo gardiɗo poste secrétaire général Nations Unies kono noon ɓe ko letti wonde kay o mo ganduɗa kañum woni président Donald Trump hoorejo leydi modelaji dontude Amérique kañum kam miiji walla ni e yiiɗi ha toɗɗade ko mo ganduɗa kañum woni Gianni Infantino mo ganduɗa kay ko kañum woni gardiɗo FIFA holno wiiri kam simen jeyndiyankoɓe ngam o wawa wonde mo ganduɗa kay kañum woni secrétaire général des Nations Unies ɗum ko ngam wawde lomtade o mo ganduɗa kañum woni Antonio Guterres ɗum woni ko tawate e gardidi natal ngal kono noon jande arti ko yewti haali mo ganduɗa kay kañum woni poɗodiral hakkude mo ganduɗa kañum woni e yimɓe Ousmane Sonko kam e yimɓe Diomaye Faye ɓe kollitti kay oɗo saaha joni no woni tan de Bassirou Diomaye Diakhar Faye enen jogui bata muɗum tan ine sufoya toon to ganduɗa kay kañum woni e lande ko Pastef holno waɗiri e gardidi natal muɗum e jeyde ganduɗa kay kañum woni e jeyde wiyetede e jeyde Vox Populi ɓe garti noon e mo ganduɗa kañum woni Lassana Gagny Sakho mo ganduɗa kay ko jaggal manggal wonno onne kadi suɓɓima tawtoyde e ɗiɗɗal ngal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ƴeew hen jeyde Tribune Quotidien kam simin jani koɓe ɓe garti ko yuti haali e corruption o mo ganduɗa kañum woni e Cheikh Gueye hani e mo ganduɗa kañum woni Ismaïla Madior Fall ɓe garti noon kam simin jani koɓe ɓe garti e ko yuti haali on ɗon accusation mo ganduɗa kay fawama e on ɗon gonnoɗo ete hoore jagorɗo kalfinaɗo walla ni jagorɗo mo leydi Sénégal holno waɗiri e gardinata ɗum ko namda woni ko waɗi e kamɓe musidmen e jeyndiyankoɓe ƴeew hen jeyde point actu kam musidmen jeyndiyankoɓe ɓe garti noon ko alhaali dawrugol ɓe mbi ko Diomaye Faye oɗo saaha kay enen waɗa démonté ganduɗa kay kañum woni e lande ka Pastef wondude e lande ka APR ɗo ɓe mbi o saaha joni kanko mo ganduɗa kañum woni ko hoorejo leydi ndi omo tan jogui bata makko homo sufoya e ɗiɗo landaji ngam ɓeydade tekkitinde banggue makko ɓe mbi noon omo ganduɗa kañum woni docteur Anta Sarr kañum kay woni ko nodɗo e jagorɗo e laamu Macky Sall kañum kay suuɓi tawtoyde omo ganduɗa kañum woni camp présidentiel o holno waɗiri kam musimen jeynenkoɓe garti kadi eɓe ganduɗa kañum goni teskaɓe oɗo saaha joni nena mbaɗa démissionné e kanno lande ka Pastef ngam tawtoyde omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e diɗal muɗum ha tengɗen omo ganduɗa kañum woni Lassana Gagny Sakho mo ɓe mbi kañum kay tawtoyi omo ganduɗa ko kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye holno waɗiri e gardidi e natal muɗum kam musidmen jeydiyankoɓe ɓe ƴeew hen jande La Dépêche
kam musidɓe jeeniyankoɓe ɓe gattande ko on ɗon campagne ko yewtiyal haali lomtogol Antonio Guterres ɗon to ganduɗa kañum woni poste secrétaire général mo Nations Unies ɓe mbi ko Donald Trump hoorejo leydi dédoyolaji dontude Amérique kañum koy suuɓi ko Gianni Infantino ngam o wawa lomtade mo ganduɗa kañum woni Antonio Guterres ko ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde la dépêche ƴeewoyen jayde guindire nde Le Soleil kamɓe noon ɓe gatti ko on ɗon rapport annuel hitande ujunnaje 2026 ko yewti ala haali médiature public mon ɓe batti noon ɓe mbi ko ene tolno e 26 recommandation kañum kay woni ko waɗa formulé hono no waɗi e gardidi natal muɗum jayde guindire nde Le Soleil jayde Rewmi Quotidien kañum noon arti ko e ɗi noon démission ngaji ganduɗa kay ine teska oɗo saaha joni toon to lande Pastef ngam tawtoyde diɗɗal ngal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe mbi kam musidɓe jeeniyankoɓe o ganduɗa ko kañum woni PCA ji kam e directeur uji enene tan dotto golle mumen ko noon kadi ɓe mbi ko Pastef oɗo saaha joni heeɓi ko ina abbo e temedere e nogas militant retrouvé ɗo ɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe kam musidɓe men jeeniyankoɓe ɓe gartini kadi e ñawore hakkude Mame Mbaye Niang kam e Ousmane Sonko ɓe mbiɗi ko gueɗe ɗe kadi dirtinama ha ñande nogas e jeegom lewru août honno waɗiri e gardidi natal muɗum ƴeewoyen jayde coftal balɗe nde jayde Rewmi Sport kam musidɓe men jeeniyankoɓe ɓe gatti ko yuti ala haali Patrice Motsepe mo ganduɗa kay kañum woni gardiɗo CAF ɓe mbi ko kanko hoorejo CAF o Patrice Motsepe omo ummo e jonde nde te woni tan ko gappowo ummo noon wonata ko hitande ujunnaje 2029 holno waɗiri e gardidi natal muɗum kam musidɓe jeeniyankoɓe ɓe garti Ismaïla Sarr pettaw ɓiɗɗo keppu ɓiɗɗo leydi Sénégal najo ɓe kolliti noon kanko omo jeeya e oɗon 11 type mo ganduɗa kay ko coupe du monde taw noon ko fettoɓe toon to Premier League to dewlaji Angleterre holno waɗiri e gardidi natal muɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe darama e Yaw Pini TV kasi alaɓe ceerno ko ɗum woni komin kemnoɗo winandade ko siifa e kele kaɗen yoga e jaydiyeji leydi Sénégal adi meɗen e rubine jaydiyeji ɗi wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min bon jokke ɗoftade kamɓe wiɗade programme uji Pini TV woto jejjide wadde abonné commenté kamɓe partagé Allah jarama on jarama.